bajujum godal julnuɗo e ɓernde surani mboɗeyeta bajujum godal julnuɗo e ɓernde surani juurade daru sarifaɓe ɓesnguji Seykhu Tijani juurade daru sarifaɓe ɓesnguji Seykhu Tijani ceernam Sharif ko jabanaɗo Alhasan daru lurani ceernam Sharif ko jabanaɗo Alhasan daru lurani Sheikh Sharif gando kola weldande yewtere ma wiyete ko hekka ngam no paama aɗa haala sabu bandiraɓe ko haala deƴƴi hakke ko haala ka weeli kono kadi ko soomi e nder haala ka ko tawi wiya ɗum welde sabu ko sahabaɓe sosirat ɗum tekala no tawi remɓe wonde karim peyntere Allah yetti ɗumen o rokki ɗum ɓuuro e jaam joɗanoma ɗon kala machallah ɗumen joji kala ɓiɗɗo defal ngal anda ɗum faama ɗum aɗa wawa naftorade tan tawi bisimilla ma tamina bandiraɓe وعلى آله وأصحابه أجمعين الحمد لله رب العالمين سيد أحمد صنبلو يوم بشير يسلمني on يليمون يسلمني بأن نعلم رجعه من الحاج أبو جاي كلمة المجموع ونفف من جد ثاني دون كده سلمين جوراد شير من سيد الحاج أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه ونوه كم سبب الوقوف الحمد لله جلبرني ويرني نقدرني سمبرني تيدرني ولرني الحمد لله كمكو الحمد لله وانتي بمكو فوف نجاحين من كان عبد العزيز كان رحمة الله عليه رضي الله عنه وكذلك كان من كان ابن عمر بسلمنا كده اسمه الدلتا تي غندا كلمه الدلتا بفضل هذا الفوف هو يقول اسم سيد الحاج رضي الله تعالى عنه اسم كان من كان عمر اسم كان من كان محمد بابا كذلك اسمه كان من كان احمد حماد كذلك كان سيد حماد كذلك كان من كان ابراهيم جل الحمد لله رب العالمين بالتاريخ ديرو كركم الحمد لله دون تنفاني وكركم ya bogol duwa o ceerno gonɗon onon arɗo namda alhamdulillah duwa o ceerno gonɗon no wayno kadi alhamdulillah ko hunde yewte ko heewi hen ɓuri duwale ko fof so tawi a ƴeewi ɗum tan hatta min haalde goɗɗum ko ɓen min jewtidano e ɓeya kono ɓeɗo ko haali hen ɗo ko fof ko yimɓe maɓɓe jaati min jewtida noon min jiidi e maɓɓe min pamdiri e maɓɓe alhamdulillahi rabbil alamin Madina Gounass yettu Allah dañi dañal ɗo ngannduɗaa goɗɗum ina haalo goɗɗum haalto goɗɗum haalto yimɓe muɗum goɗɗum haalotako to wona yimɓe mum woni ko adi hunde fof taw ko mbiyami ɗo ceerno Amadou Samba ɗo
alhamdulillahi rabbil alamin andu hoore ma ñanden woni ko jubbanno hen seeɗa ɗum waɗi gandu hayɗe kayta wono calendrier ina haala o wi saɗa yiɗi yaajede hitande aaw gabbiri gabbe makkari maaro foññe gawri gerte saɗa yiɗi noon yaajede fodde duuɓi sappo tutti leɗɗe saɗa yiɗi noon yaajede duuɓi temedere aaw yimɓe mbaɗa yimɓe noon toppitoɗa yimɓe gonda yimɓe ko ɗum waɗi ceerno men radiallahu taala an o aawi ko yimɓe ɗum waɗi ɗum koko ɓesnata koko yiñata koko yaajata koko ŋarɗata koko sembata koko tiiɗata ñande fof ila yawma alqiyamati eyo alhamdulillahi rabbil alamin ɗum waɗi ɗo ɗo gonɗen ɗo mbeɗa jogii heen weltare mawde en coftirɗon arde gaay oɗon deftere ɗiɗo jumlaji arde mbiyata ɗum jumla ko rogere tan hunde on ganduɗa ɗo wawi ƴefde o hunde seeɗa mbawa famde hen eyo joni noon hande poɗɗen eɗen poti yaade hande e nokkuji kadi ɓeyodirɗe seeɗa eɗen poti yaade so mawɗo men ceerno men koolaɗo men mo ganduɗa nandata ko e diggol ceerno men ceerno ahmadou taif to ayno mawɓe ɓunduto eɗen poti yaade kadi ceerno oumar lo gon to taifata eɗen poti kadi yaade ha joni to ceerno adama abdou samba won ɗon kadi eɗen poti yettade to min jiyen to ganden ko woni koɗe kadi eɗen poti yaade hande kadi Nouakchott to ceerno ahmad nere ba nde wonno en jeehino ñanden Conakry kadi eɗen poti yaade Cham ko ɗum ɓattade Madina Gounass ɗam eɗen poti kadi yaade Taif ɗiɗo hande jumlaji poɗɗen yewde ɗo ɗum noon ko jiɗɗon min gadoroɗen fof gadoroɗen toon ɗum salmini alhamdulillahi rabbil alamin puɗɗo gongol ina wayno fuɗɗiɓe dental ngal ɓe sidi alhaji Mouhammad Saïd radiallahu taala anhu sidi alhaji ali ceerno men ceerno ahmad taif ceerno men ceerno ahmad taif ko toon o tawi toon ceerno ko toon o tawi ceerno kanko noon ceerno ahmad taif no wawi mbawen jubbude hunde seeɗa e gurdam makko seeɗa on saga noon payen holno yiidiri e ceerno e holto yiidi e ceerno ɗum noon kanko ceerno ahmad taif nde wonno ko neɗɗo moƴƴo ko neɗɗo mawɗo ko neɗɗo kawniɗo ko neɗɗo mo gandanɗa hoore ma omo yooli e diggol ceerno no feewi min mi yi e tarih Chérif Al Hassan meeɗi yande e puccu en 62 sidi alhaji Mouhammad Saïd ari ƴewdemo kanko Chérif Al Hassan Chérif Al Hassan wimo ceerno somi andi nde janmi e puccu fof o arat ƴewami ñande fof mi yanat e puccu beele ngara ƴewami mi yiima caggal 62 oɗo ha 72 duuɓi sappo woni hen min e ceerno e sidi alhaji Mouhammad Saïd radiallahu taala anhu e ceerno men ceerno Ibn Omar ceerno Ali Baro en min jaadi ayno mawde tokkuno toon nde min jetti toon nde ceerno teɗoto e laana ka ina toowi dental ɓundu fof e laamɓe ɓundu fof ina kawri ɗon ɓundu fof ina rendi ɗon kewal ngal no mawni no fakiti kono noon nde ceerno yiɗi tellade laana ka ina toowi ɓe mbi ɗum ina toowi ɓeyno gaddi matelaji ma ɓe gadda matelaji ɓe mbaɗa less ceerno yaɓɓa hen ɓeyno guitta comci mumen nan jiɗɗina less mboɗo ceerno yaɓɓa hen min mboɗo dari hakkude ceerno e ceerno Aliou Baro dow laanata min Mouhammad Saïd kalowo ɗo Allah waɗi noon ceerno ina ƴefta sawru mum ndu ina abbina comci ɗi ceerno ahmad taif ina dari less kulli poussiére ina muuri ɓe kamɓe fof e kewal yimɓe ɓe dilliri yimɓe no foti wono nde o yaltini juuɗe makko ɗe ceerno ahmad taifa omo less o wi ceerno sibil haji masi mi yiiɗa ngara gay woto argay min telloyino min e ceerno min tan e makko e ceerno Aliou Baro min jooɗodi mbimi ceerno min de hannde mi yiiɗo ko hawni ceerno wi tokora ko woni mbimi Sadi Alassane wi so tawi yani e puccu arat ina yiɗi ñande fof yana e puccu beele ngara yiima ɗi ceerno ahmad taif oɗo wima an ceerno woto arga yiɗa ngara toon ni te min mbaɗa andi no Sharif Alassane yiɗima te miɗa andi hono no ceerno ahmad taif yiɗirima eno nan yammomini ɗum noon ko amrani mutanaqitani arabi yewɓeta ko konngol alhaaliji ɗiɗi
ɓeyodirɗi ɗi jiidani isari walla sam wiya a ceerno Ahmad Taif wi ɓata atata ɗon ceerno dani ko waɗanno kanko ceerno o wi aliyu wi to kono kamɓe fof e ɓe gonga oya giggol mum rewi e am koto Ahmadou on tampere heɓata ɗum oɗo ɗon giggol makko rewi e mum ari e am koto Mouhammad o ɗeɗiɗo makka mani Ahmadiyatu Munawwara oɗo tampere ina heɓa ɗum nekete kamɓe fof go gonga ɗumɓe ɗo noon puɗɗimi saggitade ala kulli halin ceerno Ahmad Taif radiallahu taala anhu ko neɗɗo moƴƴo kanko ko to Madina Seydi El Hadji Ali o tawi ceerno o adino wonde ko Taifa mboɗo wuro takkingo Madina ɗo ɗon o adino wonde on sanga noon o iwoyi ɗon o nawa to ayno mawɗo sincana ayno mawɗo ma en ngar hitande nde sinthia e holno sinthira kanko ceerno Ahmad Taif Diallo ceerno Ahmad Taif Diallo ko neɗɗo moƴƴo ko neɗɗo mawɗo lasdi makko ko baalaji noon e jowguel fof ko nokkuji ɗiɗi ko quartier ji ɗiɗi tan ina e hoore fonde ina wayno leyɗe ɗiɗi tan e hoore fonde mbeɗa andi joni taw ko rendi fof ceerno Ahmad Taif ko gorko moƴƴo kanko bindowo o haalata ɗo de o ceerno Ahmad Taif ko gorko moƴƴo ceerno Ahmad Taif ko giɗo ceerno Ahmad Taif ko cembuɗo o sembito ɓandu o sembito ruhu makko o sembito Allah o sembito ɓerde makko ko neɗɗo kawniɗo ko giɗo Allah ko giɗo nelaɗo Allah ko giɗo Cheikhana Ahmad Tidiane radiallahu taala ko laɓɓinɗone kadi ko laɓɓinɗo ha o yeehi ko laɓɓinɗo kanko o reeni alqur'ana fof e nder duuɓi 4 o rutti kadi to jinnaɗo makko to tako ceerno Ahmad Taif o rutti toon on jinnaɗo makko o wiyete ko ceerno Mouhamad Cheikh ceerno Mouhamad Cheikh o ko neɗɗo bawnoɗo sirru ko bawnoɗo inde Allah o janngunone sirru o ko Fuuta Jallo kanko o ceerno Mouhamad Cheikh jinnaɗo makko o ɓe mbi hakke ko wawno inde Allah omo wawno wonde hatumere e weeyo tan o yolla ɗonne ɗo taw ko e weeyo de wona e kayite o yolla ɗonne ɗo on sanga noon o wi joni ceerno makko o ari to jinnaɗo makko o ceerno Mouhamad Cheikh pour ha o wayno on o ɗaɓɓira on o ruttade kadi o jokkoya alluwal makko ko wayno gandal tariya ko wayno nahu ko wayno fiqh jinnaɗo makko o wimo baasi ala mbaɗa ɗum kono noon ɗaccu ha ceeɗu so ari jaaha janggoya so ndungu waɗi duttuɗa ndema ngesa ma o yeehi noon hankkadi ceeɗu ari nde ɗon hankkadi o ruttoyi jokkude alluwal makko nde ndungu ari tan o rutti kadi e jinnaɗo makko o ceerno Mouhamad Cheikh Diallo taw hankkadi o woni gorko mo gandanɗa hoore ma so tawi o wawi ummanade jangde o jangga so wawani kadi so wawi ummanima kadi golle galle o omo wawi on sanga noon o yii ɓiyi ko o kanko ceerno Cheikh o andi oɗo ko gorko jiɗɗo sunna nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o yii on takkata ko to rewɓe keedi wona e jonne ɗe wona e darde wona jemma wona ñalawma o yii noon ɓiɗɗo on sanga noon weltani ɓiɗɗo o no feewi ɗon kanko ɓiɗɗo ceerno Ahmad Taif o wimi ɗo ni yiɗi noon dartoyde han kadi yimɓe Allah taw ɗum ɗo mi jangi ha ɗum ɗo ɗum gasata kono miɗo yiɗi ɗaɓɓude yimɓe Allah kanko jinnaɗo makko o ceerno Cheikh o wimo an mati an kay aɗa andi yimɓe Allah o wi miɗa andi o wi joni ko holɓen ceerno Ahmad Taif o wimo komo ganduɗa so tawi janginima seeɗa gandal a famat ko heewi e nder ko pamata kone kadi taw kulol Allah woni hen ɗum ɗo woni gandal jinnaɗo makko o wima haali gonga ko ɗum ɗo tigi woni ceerno ko woni neɗɗo Allah e darta e neɗɗo Allah
hono no on ni darta ko ni kanko on o woniri noon kanko ceerno ahmad taif omo yaha hankadi o jangi o heeɓi hen hunde o yehi hankadi to madina kawlah mbiyata kawlah wuro kawlah ngoɗo ɗo wonde kadi wuro kawlah ngo ina waɗi pecce ɗiɗi gurel tokosel e wuro mango wuro tokoso ngo noon madina Baye Niass ko toon alhaji ibrahima Niass woni yimɓe ɓe noon ne ndendi ɗon o yi batu o no wayi kanko ceerno ahmad taif batu o fof ina rendi toon o wi min de mi wawa ɗo wonde ceerno o mbiɗa ñaagimo du'aw yo rutto nokku amen to koni noon nde ceerno o ari tan o ñaaki ɗum du'aw o wayni ɗum o fokkiti accu woni hankadi o acca kawlah nde ɓe ngari noon kanko e ceerno ibrahima ba eɓe gondi ɓe ngari noon hakkude kawlah tokoso o e kawlah mawɗo o wiyani ceerno ibrahima min de ko ɗaɓɓannomi ko heɓota ko ɗo ɗum noon jewten jehen ceerno ibrahima wimo ɓennen Dakar jehen toon jiida e bande en e musidɓe ma wonɓe toon ɓe wawine kadi ɓeyɗen famde e yimɓe allah woɓɓe toon jiyen ɗumen ɓe jawti Dakar koɓe jetti toon kone kadi allah waɗi ziyara maɓɓe o toon moƴƴi no feewi ɓe dañi koltuji maɓɓe nden noon on sanga ɓe dañi kadi capanɗe jeegom haalis on saaha ɗum ko kalis kewɗo no feewi oɗo jammoɗo o wi o haala mablagum kabirun anadak ɗum taw on sanga ko somme mo ganduɗa mawɗo no feewi e on ɗon saaha koni ɓe duttori Fouta siyara maɓɓe o moƴƴi ɓe dañi koltu maɓɓe ɓe dañi capanɗe jeegom ko ni noon hankkadi kanko ceerno ahmad taif o haɓriri jinnaɗo makko o on sanga noon ɗon nde o rutti toon to Fouta gorko goto ari e makko ina wiye Eliman Siré walla Eliman Neere kanko on Eliman ko baalaji naague mbaɗi on wimo a yi ko dartata ko de a heɓata ɗum so wona to Madina alhaji Ali ko toon mbawata gande ɗum gorko goto no toon no wiye Haji Mouhammad Saïd toon mbawata ɗum gande on noon woni mo ganduɗa so tawi o darsinima seeɗa pama ko feewi ay issa o yarti o jinno ko ɗaɓɓanno o wino ko darsinowo seeɗa famnano ko heewi on wima a dañatɗo darsinowo seeɗa pama ko heewi koni noon o fokkito fayi Kolda on wonde e ceerno ibrahima ba ñande 13 lewru Chaban ya ono mbiyata yawo o ari Tamba ko ɗon ɓe kori lewru ndu handu gasi ɓe juuli iidi maɓɓe on saaga ceerno ibrahima wi yoɓe jaa Kolda ɓe jeehi Kolda ɓe payi toon nde ɓe jeehi Kolda nde taw ceerno ahmad taif ne wondi almuɓɓe 10 ɗo toon noon on kadi kamɓe fof ɓe ndendi ɓe kawri maɓɓe toon ɓe kawri ceerno ibrahima taw ceerno ibrahima kadi ene wonno Gambi kamɓe noon fof eɓe jogui comci ɓaleji nde ɓe jottiɗo galle ceerno Oumar Touré ɓe tawi toon ɓeɗo yimɓe ɓe tawi toon ɓeɗo ene janggaɗo ceerno Oumar Touré ɗo on ɗo ko ceerno Hamme wiyete ceerno Hamme Baba on ko Silla o jeeno e Sam Bolle on ko baalaji naji e Ahmad Ly on ko Galoya Mamadou Oumar on ko Jooke ko ɓe tawi toon nde ɓe tawi ɓe toon mo wondi makko 17 ɗo e weeti subaka ɓe jeehi to Compagnie ko bitikaji wonno e nder Sénégal nanno Compagnie ko nokku jeeyirɗo e jiɗɗo ɗon noon ɓe potti e Sidil Hadji Hamad Saïd radiyallahu taala ɗon ɓe kawri e ceerno Hadji Hamad Saïd e Compagnie Kolda on sanga noon ceerno nawno ɗum ɗon ko sodde ɗon dammuwol pour innirde cukalel mum dewel ngel ne kadi dañno ngel ko nene men nen Aissata Touré ngel innirano
indira noon ko Khadijatu yo mum ceerno Alhaji Ousmane Thiam ceerno ko ɗum nde ceerno noon yiiɓe ceerno wiɓe enen onon de en lekko on Fuutankoɓe aha ceerno welti noon jaɓɓiɓe no feewi o wiɓe joni noon holto jiɗɗon yaade holto paaɗon ceerno Ibrahima wi ceerno Ahmad Ɗa o wimo to ma koto ma min payi o qissanimo noon qissa o fof ɗognoɗo hakkude ceerno Ahmad Taif e jinnaɗo mum hono jinnaɗo ma ko o winoma o wirno jinnaɗo makko omo yiɗi dartoyde yimɓe Allah jinnaɗo o wimo an taw holwonɓe yimɓe Allah o wima ko mo darsa so tawi mo ganduɗa so tawi darsinima seeɗa a famat ko heewi o nde on wima ko gonga ko on woni neɗɗo Allah on sanga ceerno wi o jogi noon ko hoore fonde naɓe o wi ko hoore fonde o wi ceerno wiɓe hoore fonde noon e jowguel baalaji no gandirnomi ɗum ni ko yimɓe neema ko yimɓe foftere wona yimɓe susɓe tampere e joni noon Madina Alhaji Ali no woniri ni caɗele ne toon tampere na toon miɗo yurmi on toon ceerno Ahmad Taif wimo miɗo hoolima hañande yawmal qiyamati kala ɗo mbawɗa wonde mi wawata ɗon wonde firtata hañande yawmal qiyamati kala ɗo gonɗa mi wonat ɗon e joni noon mata wona yimɓe koɗi toon ceerno wimo ko yimɓe koɗi toon o wi ɗo ɓen mbawi honde fof miɗo wawi ɗon honde ko ni ceerno yiidiri e kanko ceerno Ahmad Taif toon to Kolda eywa ceerno Ahmad Taifa noon nde o yiidi e makko o yowiti e makko o jaggiti e makko woni jamma e ñalawma ɓe ceerata woni kanko ceerno Ahmad Taif ceerno wimo an mi wontima an a wonti hoore woni kanko o yiidiri toon e ceerno o woldiri on e ceerno ha o ari ga e noon nde o ari ga noon o sintanimo o Taif ngo wuro mo jogiɗen jogorɗen arde joni woni toon noon kanko ceerno Ahmad Taif o woni toon ma en garoy dumunno mo woni toon no foti e holko takno iwi toon bisimilla o hoɗoyi toon o janggi yamirore ceerno o hoɗoyi toon koni kanko ceerno Ahmad Taif woni jiidugol makko e ceerno e gondigal makko e ceerno ha on nawimo to Taif duttoɗen payen toon so Allah haaji joni joni payen to Taif kadi holno wonirno toon e ha o yewi toon e holno ceerno sincitiri wuro ngo e holde sincitiri wuro ngo assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh motanum ranti hadarani sarifa berimbe lababe tanirabe ibnu adanani sarifa berimbe lababe tanirabe ibnu adanani urodine Allah labinde sunnaji betejani wurdine Allah labinde sunnaji betejani yamirore ceerno doftiɓe sembuɓe dine ceerani yamirore ceerno doftiɓe sembuɓe dine ceerani daru e gunas ko fandare wotere ko rewde rahmani daru e gunas ko fandare wotere ko rewde rahmani muhammadu sa'idu lamteɗo